Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili. Assalamu alaikum mon bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue rewoye worgo. Mi salmini kala kaalo ɗemgal fulfulde nde an andi to gonɗa e to gonirɗa wontoroɗo tawima ɗon salminima calminade tedduɗi gondude enedi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en garti noon e yewtere men mawde nde yewtere men wonde fayida nde hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pindi TV hande noon mi dañi invité ji wonɓe fayida invité ji ɓe korsinmi ɓe jinmi nde wonno ko min waɗi ɓe suivre ko min rewiɓe haɓe gari ɗo ko hunde nde ganduɗa moɗo yinno ɗum ko ɓooyi mataw noon ko hande Allah hoddiri nde wonno ɓe mbaɗi golle baɗɗe fayida ɓe mbaɗi ɗo film muɗo wawi wiide ni somi welami yo oɗo film ko film cinéma wona série wona haydara ko film cinéma par ce que ko film fuutankagal ko film ganni ko film hanki ko film hande donc on ɗon film wiyete ko rewɓe mbeelon noon somi haali ɗum ma hakkillaji mon gartu hen no hannirta ni eyyi mi addi ɗo Penda Sow ina wonde e Guellaye Baal maɓe garɗo ɓe kalano on hano hannirta ni film o Guellaye ko an ponnomi tottude calmina saabu ko an woni gorko ko baniraɓe ma rewɓe gonɗo kono en duttat teddugal ngal rewɓe ɓe totten Penda Sow salmina. Les femmes d'abord. Les femmes d'abord. Merci beaucoup Allah jarama a jarama sohna Aïssa wonani min belamma tigui rendude ma plateau vraiment ko minenne ko no ɓoyirɗa yidde ɗum ni minenne ko noon min jiɗirno ɗum eɗen mbiya en puɗɗorima bismillahi rahmani rahim yo Allah rokku en jofnude e alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen mbiya aussi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw men Pindi TV en calminiɓe en bismimaɓe e yewtere men comédie show mbiɗen ko noon no mbiɗen ni hande mataw ko minen goni hoɓɓe galle o mataw ko inde tan kono ko ɗo min jeeya mataw ko hande Allah addi min ɗo ko wona ɗum ko eɗen calmina dendagal personnel galle o kono kadi etten calminali ɗi fof pawen ɗum e dow junggo jinnaɗo meɗen kaw Abou Diop mo ganduɗa ko on tigui Allah ardini en ɗo eɗen mbiya kadi bandiraɓe bisimilla mabɓe e comme toujours noɓe mbaɗatno yewtere mabɓe comédie show mi accuma jehen yesso seeɗa. Allah jarama a jarama Penda joom wuuro Penda dañɗo fulla dañɗo fayida Penda lamɗo debbo Penda lamɗo debbo waɗi koɓe mbaɗani vraiment an ka guerriére no hande ma en jewtu no hannirta ni mi arta e bandiraɗo gorko baɗɗo fayida o saabu ɓe mbi neɗɗo kala ko jiɗɗa nde ɓooyi juddu foof ma wonde ar tawtuma nde wonno Guellaye Baal ko neɗɗo jiɗɗo art ko neɗɗo jiɗɗo théâtre ko jiɗɗo ɗum machallah an haydara hawanima e arte inchallah fof ma aroye miñiraguelam salmin bandiraɓe eyyi assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama kadi on jettama kadi on manama no fewi eɗen calmina dendagal galle o foof Pindi TV ha hoftidina eɗen calmini ɗumen kadi en calmini mawɓe galle ɓe foof mbaɗen sawru gunnu taw en gaccata hay goto guila tan afo ha kodda en calmini ɗumen kadi ɗon calminirten Amadou Mignel Daf ko on woni sababu men garal ga en e Dakar calminama no fewi kadi min calmina dendagal jeeɓowo comédie show ko mataw ko ɗon tan mi e ɗon tan karnata inchallah hande daɗode question ngaji gulɗinan ɗo faadema eyyi caggal nde invité jam waɗɓe fayida ɓe calmini mi arta e debbo lamɗo debbo dañɗo fulla dañɗo fayida kadi ɗo joltuɗo hujjaji rewɓe saabu sa yeeɓi film o kanko haala makko foof walla haare makko foof ko kala ko gorko wawi debbo no wawi ɗum min machallah ko ɗum ɓuuri wadde kam poussé ni gam yebde film o walla kadi pour wadde découvrir film o kadi sa yeeɓi kadi film mabɓe o aɗa yiiya hen cosaan men aɗa yiiya hen ganni men aɗa yiiya hen fuutankagal ngal ganduɗa mboɗo wawi wiide ngal ɗo fuutankagal natti yiyede ni e Fuuta men par ce que sa ƴeewi ma yi hen cuuɗi huuɗo jiya hen ñorgoje en jiya hen ma jaafa ɗon kam noon comme juddu jeeri jiya hen dal fuutankagal no hannirtuno ni donc kanko Penda Sow hay sa wiyema ko pok aɗa andi oɗo ko debbo pullo jontaɗo kadi ganduɗo ko woni ko kadi yiiɗi ko woni ko joni Penda mboɗo yinno kalna bandiraɓe rewɓe mbeelon merci beaucoup Aïssa Wane ɗum ɗon ma waɗan beelam no fewi so wiyama yomin gartu e rewɓe mbeelon walla yomin kalan ɗumen eɗen mbawi wiide en mbawa haalde foof nde wonno ko plateau wonto kadten kono kadi eɗen mbawi rokkude yimɓe sokki e l' essentiel rewɓe mbeelon
ko film culture mo ganduɗa ko ɓiɓɓe futankoɓe tigui joyi ɗum rewɓe mbeelon noon haade mum wonde rewɓe mbeelon jibina koye nder arcos o noon ko arcos régional mo Matam sen nani arcos noon eɗen mbawi firande bandiraɓe ko association des artistes comédiens du théâtre sénégalais on ɗon association ko baɗaɗo reconnu par état woni manam kombo keɓɗo kayitaji mabbo gila 2019 wadde on ɗon association ko nder hen rewɓe mbeelon jibina hade men arde e rewɓe mbeelon noon en jettat Allah jetten Guellay Bal woni banam gorko mo gardume o ko sabu ko on woni sababu Matam hebde arcos sabu eɗen gandi diwanuji ɗi foof keeɓi arcos e département ji kewɗi région ngaji kono ha heddino Matam ko kam noon yeehi Mataw ittani min ɗum to ganduɗa ɓen joguinoɓe arcos aji omo yadanno e mabɓe o pourquoi pas natta ɗoftudeɓe o addana hoore mum to woni to yaada e ɓiɓɓe futankoɓe donc ɗum ɗon kadi ganduɗa ko hunde nde ganduɗa c'est à félicité rewɓe mbeelon noon kono mbimami ni no kewmi wiide ni tan kala e saaha so film o wiyama min kala ɗum anatami saabu koko min jeeyi min guuri hayso tawi on ɗon cosaan min kawrani hen jinnaɓe amen walla jinnaɓe mabɓe kawri hen wadde so tawi a wiyama ya hollir ko jeyɗa tan a tampata woni probléme o kay ko mbiɗa ya yakollira ka jeeya heddoto kaɗa jangga aɗa hay ɗum ɗo ma janggu ko noon weeɓi saabu ko an jeeyi ko jinnaɓe ma walla mamiraɓe ma ko way hono noon kollat ma on ɗon film noon ko film mo ganduɗa baɗanoɗo tan créé yeehi noon ha arti e nder gurdam ha arti e vie réel gurdam goɗɗam nden hayso tawi wona joni ko gurdam guurano ɗam film o yeehi ha wonti gonga ha natti e laamuji men nden eɗen gandi laamu nden debbo kam ko wodani tan debbo wodani en mbiyata ni waɗa ko considéré par ce que debbo wodani ko woni debbo wodani so tawi dans les prises de décision e batuji e ko way hono goɗɗum debbo tawetaki sah mi wiyata haalata tawetaki décision ngaji sono waɗete ha para naw yeehe debbo rewɓe ne jiiya worɓe ne jahane garta taw gandanɗa hoore ma ala koɓe gandi hen donc ɗum wiyataki debbo soɓe naati nder cuuɗi tan ɓe kaalat de haade cuuɗi kay d' abord haade cuuɗi a meeɗata yiide worɓe ɓe gara e galle gorko kay mbiya debbo gorko o rokkam gorko ko debbo ɓe mbiyata ko batuji ɗi rewɓe tawetaki c'est ça so hiiri tan rewɓe gandat ko ɗum woni probléme o donc noon on ɗon film koye ɗum haalata koye godagal debbo par ce que debbo hay l'islam wiyani woto debbo waɗe considéré goto foof ne jogui gueɗal mum heddi noon eɗen poti andude gueɗel gotel debbo ne waɗi limite to foti hadde kono ittata ene jogui gueɗal e société he donc noon on ɗon film koye ndiɗon mbadi o dogata mi wasi tan wadde jurnade en ha ɓooya ando memɗa ɗo no welimi mais a memi kadi point baɗɗo sensible e arco Matam o par ce que minen tabarkalla machallah min mbaɗi théâtre law so min jii sukaɓe rewɓe dariɓe dañɓe ambition envers théâtre o hakkillaji amen dalat par ce que ndeysan maɗo min puɗɗima nayude ha Guellay min puɗɗima wonde nayeɓe joni onon nouvelle génération onon aroɓe somin jii onon jaɓɓa ɗeɗo jaɓɓeje machallah min beltoto par ce que min kam mi meeɗa sikkude arcos yeehi ha Matam komi membre e nder arco emin jogui arco Keur Massar waɗama ɗeɗo balɗe muɗo de passage muɗo wiya Ibra yo jogoro jaam min mbaɗi réunion ji min mbaɗi ɗum ɗoji min mbaɗi vote uji Allah waɗi min tottima woni arco président arco Keur Massar omo waɗi cukkuji minen fof machallah koye bureau ji min jeeyani weeli min yo Allah nawru ɗum yeeso kono min mi meeɗa sikkude Matam ne waɗi arco ha noon tengti wiya ko onon ɓeɗo tambi on ɗon arco wadde cela veut dire que théâtre pular walla enen fuutankoɓe en natti hedde caggal e saraji ɗi nde wonno kala ko faati eko fayi ɗum ɗon enen poti hebde hen hujjaji men hano hannirta ni mami arte ma hon message goto mbaɗɗa lancé inchallah mami arte on ɗon message jewten hen mais mi tottat banam gorko Guellay holto ettuɗa on initiative walla nden yiyande holno ardirema ha mbaɗɗon créé arco of Matam eyyi alhamdulillah ko ballal Allah tan sabu to jiita ɗo Allah no weela fof waɗa jiya ɗum min kam ko mbiɗa wawi wiide ko kiram sabu min théâtre kam
ɓooyaani puɗɗimi heen par ce que jaafoɗaa nden somi juumaani njeynoɗaa koye arko thies par ce que nde a meeɗi arde galle aɗa haalna kam koye arko thies ngonnoɗaa e bisimilla nder heen ngomi ɓuro mbiɗa waɗa ɗum ngarmi thies noon théâtre fuɗɗi welde en fuɗɗi wonde ƴiiƴe mam jaami noon namdimi hol so tawi neɗɗo yiɗi wadde ɗo théâtre holno waɗata haa pottumi e waaji goto wiye lalliya on ko thies ɗo jeeya koye arkos jeeya on haalani kam no gonirmi e bidig ni no mbaddirten jewtirte e makko ni o wi mbiɗa moƴƴe to troupe maɓɓe woni royukaji Méléchène Combé o nawi kam toon jiimi noɓe gondirni noɓe gurdini ɗum welma weli kam mbimi holko tagi guiɗimi namdade ni mbere ɗum ɗo ala Matam ɓe mbi ala toon mbimi holko tagi mbere minen min jeeyaka e Sénégal ha komin keeɓa Arcos o wi ala ko oɗon goni ɓe gummanaki ɗum mbimi joni min ndere somi yiiɗi heɓde ɗum mami waw heɓde ɗum ɓe mbi aha somi yeehi yomi yaami waɗa ɗum programme woni Gilles Dramé président Arcos Thies kañum woni mbaɗowo installé sellilaji ɗi kanko waɗata ɗum o wi kam somi yeehi yomi waɗa ɗum Allah waɗi kawrum ɗon e Kibli woni salle conférence woni nde min mbaɗatno ɗon festival festidirani nde min mbaɗatno ɗum ɗon min kawru ɗon min joddi ma goto min jewtiɗ o hokkiyam numéro mo o dañi formation Kaolack o noddi kam garmi toon kadi kalnormon programme o wi ɗum ne kamɓe ko hen ɓe jeeya koye waɗo ɗum installé o waddi ham ɗon e oɗo Lebou Ndoye woni secrétaire Arcos national o waddi haɓe mum min jeehi Fouta ha duttiriɓe Fouta min dañi toon semaine national emin gara Dakar ga Lebou kadi waddi haɓe Pape Faye jiiɗa Pape Faye jeemi Pape Faye kalami ɗum comme no ɓe mbi kam ni ko noon tan wi joni kono mbiɗa wawi wiide kamɓe to kamɓe somi addino ɓe jahani hen yahata kamɓe darni ɗum ɓe mbaɗi reconnaître Arcos o joni ñanden hujjaji jaltunoɗi eko faate comédien ji ɗi artiste ɓe est ce que Matam naaɓe keeɓi hen gueɗal mumen aha alhamdulillah min keeɓi hen woodi ko keɓɗon on keeɓi première tranche on keeɓi deuxième tranche troisième tranche on keɓani taw on min cuwa hen e nana ara inchallah eyyi joni mbiɗo yinno andude tan tawi arko ko Matam naaɓe tan jeeyi ɗum walla ko région de Matam foof walla fuutankoɓe joni gonɗo Dembankani Matam o tawi ko Matam naaɓe tan walla guure takkije saraji ko wayno Kanel en Koɓillo en Arcos Matam o ɓuuri raɓɓide tan waɗi Arcos Matam o kala région Matam naji gonɗo jeeyaɗo e région Matam so wonani foof won neɗɗo mum goto gonɗo toon e nder Arcos kadi Arcos ne fooɗi hayɓe ganduɗa ko Mauritanie ne hen won Mauritanie ganduɗa ko musicien ji won Mauritanie ganduɗa ko waɗoɓe théâtre mais nani hen ɓe nayi Arcos joni mi artay présidente par ce que il paraît ko kanko woni présidente Arcos o Penda Arcos mo noon ne heewi yimɓe membre-uji ne keewi Arcos alhamdulillah ndemin puɗɗi miɗen jogui temedere hedde ɗiɗo neɗɗo kono hande min jeehi ha temedere hedde 27 temedere 27 eyyi par ce que no wimani Arcos Matam kala e nder région Matam he min mbiyata guure ɗe foof nani hen kono ene famɗi ko limata wuuro jeeyago e région Matam taw ala hen woni département Kanel woni département Matam o région tout nde o ari premier mbaɗa sensibilisé hewɓe tini won hen tinani kono e nder tourné ji min mbaɗata ɗi e nder événement ji amen baɗoji kala wuuro ngomin gari wodat jantuɗo e amen kala wuuro ngomin gari so ɗiɗo tato jantani hen wodat goto tourné ji mon ɗino jarata on pinat tan e propre moyen ji mon mbiyon hande emin jaaha Kanel janggo emin jaaha Koɓillo bawde no tourné ji mbay tourné ji ɗi ne garda e amen comme tournage non aɗa andi miɗen jogo tournage uji film so miɗen tourne film wodat guure ɗe min jeehi guure ɗe min jahat ɗe so jiino min gondiri ni jii gurdam amen ɗam jomum en jiiɗa ɗum ɗon mbaɗa adhéré naata e amen walla jomum ara wiya ene yiiɗi min kalan ɗum condition ngaji ganduɗa ɗi jomum wawata wadde ha wawa nadde hen walla so tawi tourné ni min gimmanima tourné tan min puɗɗino ummade tourné kam ko hikka nde min gummi tourné guuro ngo garɗa foof woda mbiɗon yiiɗi nattude hen ko hono noon tan heddi noon ne waɗi condition ngaji avant hawrunoɓe montugol bureau ngol foof ɗum kam ka ari tan aɗa yiiɗi a jeeyama a tawama hen a woni membre a waɗi adhéré ko heddi ko so tawi jomum yiiɗi jeeyede hen so tawi min dañi assemblée générale walla min dañi événement goto Arcos jeeyi ɗum kono membre bureau o foof nan ɗon a arat mbaɗa présenté so tawi ɗum ɗo présence ma
physique min cohlata sa ari a tawama min kalanma les conditions kala ko gan carte de membre fof neeɗa hen hade ma dañde carte membre min kalante foof ko ganduɗa ɗum ɗo woni sarɗiyeji fedde nde so tawi a yaadi hen min kalanma foof no wayni après mbaɗa adhéré sa tawi aɗa fiya kalanɗa pied ɗe e kalanɗa carte o après moni jomum wawa machallah yo Allah wat hen barke ha dañon hen wuneji badɗi fayida kadi no keɗirimi ni machallah on jogui des idées pertinent garten noon e ɗum ɗo men concept jour men nde wonno koye rewɓe beelon kaalaten mbiɗon beelon ko wuuro mi nanima ñanden e émission mon onen e Diary Sall mbiɗon avant film o wiyetano ko rewɓe beelon wiyetano ko o wiyetano ko ƴiƴam ndimagu rewɓe eyyi mbiɗon jaaɗon beelon ɓe mbaɗani on toon teddungal mbiɗon pourquoi pas on mbatta ɗum rewɓe beelon beelon to woni eyyi beelon woni ko dow kanel hedde caali toon beelon woni eyyi woɗɗani caali ko wuuro fulɓe tan ganduɗa ko hedde kanel woni machallah hay so tawi ɓe teddini on ononne kadi on teddiniɓe par ce que mo andano beelon foof no yiiɗi andude holto woni beelon hay jennen e commentaire uji émission mon hono waɗoɓe précise ne mbiya yo kalani to beelon heedi hay min kalɗowe mon o mboɗo yiiɗi andude te beelon heedi donc kala koɓe teddinno on tan ononne kadi on teddiniɓe kadi ko ɓuuri ɗum mais min aɗa andi mi haalni on min film o mboɗo yiiɗi ɗum mboɗo yeeɓa ɗum mais min avant cikkannomi ko an e lamɗo o ko onon jiiɗi yummay baba min avant ko ɗum cikkannomi après jettimi film o gandumi an ka debbo lamɗo kadi aɗa woyto hujjaji moon par ce que kon toñaɓe hon kadi to jemmi rewɓe ɓe foof moni foof ne haala doléance mum mbiɗa ɗum ko an ittata ɗum ha laaɓa kadi egguɗon jaltuɗon wuuro jeeyaɗon ladde mbaɗɗon toon wuuro moon jooɗiɗon toon jaranma woppude ɓesgu ma woppude joom galle ma jaada e rewɓe pour heɓde hujjaji moon kono debbo goto belɗomi noon ndeysan mi anda faamo no wiyete kono son jeehi moɗo salminama wona biyannoɗo onon on tampini haalama ɓurti mama Diallo min goni nder wuuro on tampini min gari min eggi ha min gari ɗo kadi garon mbiyon oɗo on tampini no wiyete mama Diallo moɗo salmina o jeeya horko jere ko horko jere naji mbiɗa salminamo e joni jinmi kalna bandiraɓe ɗon bon ɗon so tawi a waɗani suivre première partie deuxième partie ndewnuɗa hen série o no mbaɗani kala jeeɓirɗo noon jeeɓɗo to seeɗa yeeɓi ga ko on probléme jogoto min ko ɗum cikkuno mais après c'est que probléme o woni walla mbiyen niɓɓere nde woni ko film o o wonano série ko long métrage on noon nde yeehi nde ha min mbaɗi première partie ɗon ko min woni joom suudu lamɗo o no mbiɗa ni c'est vrai ko min woni joom suudu makko ɗon ko beñi o wiyete noon ɗon mi wiye Penda joni noon nde yeehi nde ha première partie gasi deuxième partie gasi population namni pourquoi min mbawa wadde ɗum série te noon nomin kaɓortono no rewɓe ɓe kaptortono ni yeehi ha pewjanmiɓe feere yomin jamin mbartoyo beele koɓe pawanno e amen ko sukaɓe amen aroɓe walla tañiraɓe amen mbasa wurde ɗam gurdam kono minen yomin mbaɗa on jihad min mbarto par ce que min mbawa supportude ɗen ɗon metti nde lamɗo o ari tawi mi wartidima e rewɓe ɓe kam nenne o heeɓi crise o maayi joni wona minen ɗiɗo foof min maayi e film he min mbawa ɗum on mbaɗi ɗum walla ɗum waɗama gasi ɗum ko première partie wonno deuxième partie donc min mbawa artoyde e film he min continue hano min mbaɗi o wonti mawniraɗo gonmi miñiraɗo ko ni joni noon min jiidi min ko ɗum jemmi très bien min jiidi yummo e baba wayno kanko beño on accuno ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo minne nenam ko Penda wonno ene accimmi min e Adama Camara on woni Amadou Beñi on wonti Amadou Beñi joni mi wonti mawniraɗo o wonti miñiraɗo min jiidi yummo e baba joni ko jinnaɓe amen gonno ɓe maayi jinnaɗo gorko o wallanno ko worɓe min ko rewɓe ballan noon mi faami min continue dans le même lancé min continue on ɗon chemin min nenne garmi miɗa haɓano rewɓe miɗa waɗatno nenam waɗatno kankone omo waɗano bammo ko waɗatno miɗen poɗodira laamu o ko ɗum woni kay min ko noon paamirnomi joni oɗon poɗodira laamu mbiɗa an ka debbo ko gorko wawi foof an aɗa wawi ɗum gallay anne gallay ɗon mbiɗa yiiɗi kaala hen si ko gonga kay ko gorko wawi foof debbo ne wawi ɗum yo wadde nde ɓe jaltide ɓe jiiɗi min ngal ala
aya no gabbima ɓe diwama toon ɓe ngari molade min ɓe kaɓama toon yiyam ha jottoɗa ɗon jiya a yurmotoɓe garɗon nde ɓe ngari ɗe on bismimama ɓe min bismimama ɓe seeɗa min bismimama ɓe seeɗa par ce que min ballatnoɓe tan koɓe gañanoɓe ɓe poola ɓe ngari molade amin min ballaɓe tan ha ñawande mabɓe cella haɓe mbawa yaade ɓe gaccira min wuura men joni an hol folnoɓe on hol hamnoɓe mon ha mbaɗon yaade ɓe poolani min seeɗa tan ko tawi o dogde min ɓe doga ɓe bettu min goni koye jewte amen no min kaɓɓitirte e mabɓe ay sa wi ɓe bettu joni ko jinmi andude ko hol fiɓeɓe haɓe dogi ko wuuro wongo no wiye hamdallay ko ɓe mais non hakke mabɓe yanema koɓe bettuɓe ɓe tawi min ko min jewte emin jewtude suhaɓe amen yoɓe gar ɓe kapto woto beelon gasde joom doole e to min jewtata ɗo ko ɗo ɓe tawi men bettaɗo kay ko piite aysa won joni piyeɗon joom doole koɓe worɓe ɓe jogui doole koɓe lamɓe hayso ɓe bettama potani mooloyade min yoɓe pa banggue ala joni kay o jaabima hoorema ko min moola hiɓe min gari ko walludeɓe sabu min gandi ɓen so gummima toon paaki koto woto ɓe gaccu haɓe tampa ɓe gara joni an tan hon o waɗi ko ɓuri ɗum bonde par ce que o wi kanko yiiɗa ɓiɗɗo debbo par ce que ɓiɗɗo debbo wawa rondemo janggo e jaam mbete a anda hande ko ɓiɗɗo debbo ɓuuri hewde jurum e ɓiɗɗo gorko aɗa fottono dono ɓe mbi debbo so ari nafani so woni no gorko no pulaɓe nafata eyyi hande debbo ne nafa gorko ne nafa eyyi ko hande mais min ko hanki eyyi min ko hanki so tawi mi yeehi hay goto mi yiyani lomtotoɗo leñinaɓe tawi min tan wonno baal jetteteɗo baal jiɗɗa ko dañde ɗon dono gasi hay goto yettatake ɗon baal te ko min fiilata toon lamɓe andi so tawi majji ɓiɗɗo debbo e moƴƴini kono ɓiɗɗo gorko ko nafata o ɓiɗɗo debbo joni ko dañƴa hen ko dañƴa e ɗum ko dañƴa e anji ɓiɗɗo debbo mbiɗa dañi hen aɗa dañi hen joni tampere ɓolde joni émission o ne waɗi concept goto concept rubrique goto nan hen rubrique o par ce que émission concept o ko jalnika ko comédie show wiyete joni mbiɗo yinno an Guellay kalna kam oɗo penda e nder tournage mon o tawi honko waɗi hen tan ko ganduɗa sa haalni bandiraɓe mabɓe jaal haaɓe belto anne kadi kalna kam holko waɗi joni Guellay gadi toon tottude an gona e miijade Guellay holko waɗi toon tan ko ganduɗa ɗum ɗo nde waɗi ɗum nde tan onon fof on jaali kadi ne jalni kadi so bandiraɓe jeeɓi ɗum ne jala o wonno no hulteɗo o est ce que wonko waɗata toon wonko waɗata toon wonko mbanɗa toon to jalni ko jalni wonko mbanɗa toon min daro waɗani eyyi joni mi woni min komo masque min o jaɓatami yiyam o wonde wonno komin habdiɓe tan o jaɓatami yiyam joni an ɓuurino kalna kam oɗo Guellay e tournage mon o holko waɗi hen tan ko jalni bandiraɓe jala seeɗa oɗo Guellay jour goto min goni plein tournage aɗa andi so tawi yimɓe no puɗɗo ma wiye action min mbiya action tourni so tawi aɗa jogori dartade kay hay so tawi feewi mataw ma wiye coupé o wiya coupé tan wi coupé kadi mari fewani o sikki mataw so wiyama coupé tan tawat fewani coupé kadi mari fewani ɓe mbi ala wona feewa mataw kay sina jogori dartede ma wiye coupé ɓe darti min jeeyi ha ɓooyi kadi wiya ko coupé o haali ha ɓooyi kadi o wi penda holno mbinoɗa yomi wi e plein tournage e noon kadi caméra ji jita eyyi an wonno ɗum an Guellay an artiste poɗɗono mani artiste mawɗo e joni haalan penda holko wona tata tan eyyi ko nde o yolinode mi nani eyi min mi addata nde o yolinode ndi ala min ko nde o yolinode alani min defannomo toon an fulɓe ko tedduɓe ɓeɓe jeehi ɓe koɓe tedduɓe an mi defani min ko jawdirem e kirsi mbimin yomin mbannomin ɓeɗira kanko defanno awbu dia en wan kandi waji ɓe defi ha paari defta waɗa ko mburu aɗa jagga mburu aɗa suwa hen a ñaama omo jogino portable gonɗo forme goto hani oto taƴat mburu om ƴakka taƴa mburu om suwa om ƴakka ha ɓooyi nde mburu o gasi o tinani o téléphone o suwi ha o ƴakka ni kadi ñiri nde ɗum kam aɗa andi wodani hay sa yiyaɗa andi wodani mataw mi haali tan o waɗi créé ya poy namdoɗa poynade poy ko poy watno poy ñinomi ne jaranimi ko mami yeddodirede ko ƴakkude téléphone kay koye makko jim eyyi joni ɓe mbaɗa kam signal ɓe mbi taw min kam hande tawam o ne yaawi gasde joni penda wat feere maynoɗa après mi arta e Guellay nde mbawi uddude émission o hande temps men o ne rabɓiɗi eyyi merci beaucoup alarba ɗum tagi alarba foof temps o ne yaawa Allah jarama a jarama Aissa Wane min beltima e invitation he en jetti Allah kadi nde fuɗɗorade bisimillahi kadi jofnirde alhamdoulillahi kalala hen projet ji mon projet ji ma vraiment
mais raɓɓiɗe trop hannde eyyi ko noon tan bon ko siftinorde yimɓe tan koye jillu min goni jillu immindu min o ko Arcos immin min walla mbiyen rewɓe mbeelon par ce que en joui saison 1 et saison 2 saison 3 nane e lawol bandiraɓe namno rewɓe mbeelon oɗon jogui ambition ngaji wadde série ji goɗɗi taw wona rewɓe mbeelon bien sûr amin hen min jooɗaki oɗon jiiɗi kadi arde Dakar mbaɗon ɗo gollo ɗon tawa oɗon gollodo e ko wayno piindi walla tawa maison goɗɗo production oɗon jogui on ɗinɗon ambition ngaji ɗum ɗon foof nani hen kono hande ko immin min ko ni ko ganduɗa ko 3e saison rewɓe mbeelon mo ganduɗa en tourni saison 1 saison 2 ko ganduɗa enen mbaɗata koye men financé hay goto meeɗa wiide ɗum ɗon ni so wona bandiraɓe men fulɓe ɓe ganduɗa ko ɓen luɓata en galleji ko ɓen luɓata en matériel aji ko heddi transport foof ko enen 3e saison bandiraɓe en namno no mbinomi ni kono en cuwa dañde opportunité walla mbiyen fartangue wawde tigui wadde ɗum eɗen eri hen bandiraɓe kono kadi eɗen e gone jaɓɓal wadde lettre uji ɗi ganduɗa ko d' accompagnement en puɗɗima yaade ministère de la culture et de la communication eɗen payi to direction des arts directeur cinématographie ɓen ɓe ganduɗa pour mbawa ɗoftude en eyyi sa nani ɗoftude tan tawat an won puɗɗinoɗa wadde walla wonto jiɗɗa faade ɓe mbawa en wadde accompagné ha mbawen yettinande bandiraɓe ko jiiɗi ko eɗen ero famille o kadi no kewɗen widni kala mo ganduɗa oɗo ko ɓiɗɗo pullo walla ko wawi wonde foof omo ɓamta leñol walla ganduɗa omo yiiɗi hollirde ko jeeyi te o ala doole yo bandiraɓe mballo ɗum min pawani amen tan ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko min joguino min mbaɗana bandiraɓe eran ko wona ɗum ko weltanadeɓe vraiment nde wonno so tawi aɗa waɗa hunde tan hay goto yeeɓani andu ɗum ɗon ala ko firti kono so tawi yimɓe hay sako commentaire koɓe mbiyata ko jokke golle ɓole ala ko ɗum ni mais ma dañ kam ma ɗum waɗe encouragé saabu so nani wiyen jokke golle tan andi jomum yi golle ma donc noon en jiiɓe en tiniɓe wadde ɗum ɗon eyyi ko noon so ɗum ɗon ko ma ɗum arande goɗɗum wawa arde so neɗɗo tinani ko mbatta ko wawa walludema donc noon eɗen mbiyaɓe merci beaucoup bandiraɓe foof beltanama kono kadi mi jarno to Arcos Matam mo ganduɗa ko ɓen tigui jogui hoolare fawde ɗum ɗo e juuɗe amen wawde tigui accidde min hen nela min tugui Dakar ha Matam ha ɗo eɗen beltanoɓe hen dendagal Arcos naaɓe kono kadi no mbinoɗen e premier ni en jetti Allah en jetti mawɗo galle o kono kadi caméraman uji men ɓe ganduɗa ko ɓen goni caggal kadi takoɓe en yiyede hano hannirta ni eɗen mbiyaɓe Allah jarama ɓe jarama min mi arde ma ha ɗo Gallay ɓe mbi temps o gasi wadde yo raɓɓide koynoɗa ta raɓɓitinoɗa min kam ko kalanmi e leñol ngol surtout kadi artiste aji ko yoɓe tinno tan goto foof yaña fittano mum yañi hen artiste goɗɗo sabu ko enen mbawi jaggutirde mbawen umminde leñol ngol so ɗum ɓenni kadi ko julɓe ɓe yoɓe mballu artiste aji foof wona pour minen tan rewɓe mbeelon ala ko pour artiste aji foof kala artiste haal pular kala mo ganduɗa on e jogui hunde ne wawi wadde sponsori émission walla waɗa sponsori film yoɓe mballu ɗum on banggue par ce que yimɓe il faut ɓe jodɗo ɓe jewtide e on banggue ɓe mbawa wallotirde woto mballu rewɓe mbeelon tan ɓe gacci heddiɓe ɓe yoɓe ndendin fof ɓe mballa ko so ɗum ɓenni ko yidde wiide ruttudema teddugal kadi e ruttude galle o fof teddugal so tawi en ndendi tan en goni gotum ma leñol ngol ɓurtu woni ɗo saabu hande eɗen mbiyatno leñol ngol ne ronkuno yo ummo kono mbiɗa sikki hande hangol ummo saabu nene waɗa téléji ene waɗa radio ji ene waɗa mouvement ji ganduɗa ɗum fulɓe sukaɓe wat joguiɓe ambition ngaji so ɗum ɓenni min jarno hen kadi ɓe ganduɗa kamɓe goni fulɓe production woni tournoɓe min ha yimɓe mbawi yiide rewɓe mbeelon fulɓe production wadde emin calmina on no hannirta ni eyi bandiraɓe hande temps mo ne raɓiɗi no feewi kono noon mi yetta hen mabal fayida hono Hawa Samba Diongto debbo mbo Hunare eyyi biɗo toroɗo mum yo ñanto hano hannirta ni a wawno fadde yabutte merci beaucoup ma chéri mi weltima e ma no feewi mbiɗo yetta kadi baɗɗo kam abi o hono Amadou Wa gorko mo Feralla joom marché HLM biɗo Aïcha wonda wuttanani mbaɗira émission ma yo Allah teddine mbiɗo wima noon chaque émission ya ar gona sponsor émission comédie show ko ɗum mbimami mbiɗa salmina kadi Diariyatu Mignam Diary Sall debbo mo Gamaji e Gama Duule mbiɗo wima
mi salminima no feewi muriya bandiraɓe ɓe kadi oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi hon ko haala ɗo ko fewani gandon koye wona ɗum wonno sago mi yetti équipe technique o foof hono Thiatou Walo Amadou Touré hande maquilleuse am ko Ndeye Fatou Mama Sali kanko woni maquilleuse am hande donc mi salmini kaw Abou Diop Tata Leyla Daouda Moussa Dia molimti kala juuma mi yi bandiraɓe ha semaine goɗɗo inchallah taw ina wonde mogiyanke goɗɗo on jaara Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV Pili TV dañi wone mbiyen